weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to jaka modi lumu ñalbi a woyni buuti woyni gibanna makanna beela dara kelemale kolo mina ko on takkusana yoni ha toon to bullu maccuɓe e wondude bullu mburgula kabaruuji men coftal ɓalli e ɗemgal pular ma en kal ko fati e jaltingol oɗo ndiɗo gendi wiyetendi Allemagne ko fati e goomuji taw kadi ko nguɗo taw kadi ko ndiɗo leydi wiyetendi Corée du Sud yaltiniɓe to leydi Égypte ma en kal ko fati e guittugol oɗo suɓiyanke mo gendi Égypte kettoɗen cimtol ceerno Djiby Diang to leydi Russie ma en kal ko fate jokkit ko fate ñalngu tataɓiji taw kadi ko ñalngu ko fate kawguel winderiyankore hitande ujunaji 2017 musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayabo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gona e njeslaare nogas e jeeɗiɗi korse hitande ujunaji 2017 ko bottere mawde heeɓi en kikiiɗe hannde o caggal kayde ndiɗo leydi witende Corée du Sud yaltini ha laaɓi leydi Allemagne ko fate coupe du monde mo hitande ujunaji 2017 caggal kayde Corée du Sud waɗi elmin caggal kayde Corée du Sud lappi ndiɗo leydi witendi Allemagne luggi ɗiɗi e wondude leggol wondude e ndiga en paami tigi leydi Allemagne yalti ha laaɓi e kuɓeri mo windere mo hitande ujunaji 2017 yuɓɓinteɗi toon to leydi Russie caggal kayde oɗo équipe biteɗo Siet fooli kay Mexique loggi tati e wondude ndiga e hojomaji capanɗe jeeɗiɗi Allemagne kayne joguino tigui fartangue loggude leggel gotel wawa tigui yaɓande dawal bitegal 8e de finale e wade noon foof e hojomaji capanɗe jeetati e nayyi ko nden tigui ɓeɗo witteɓe Corée du Sud keeɓi tigui loggude loggol gotol e hojomaji cakkiti ɗiɓe loggi ɗiɗi ɓe guitti ha laaɓi Allemagne ko fati oɗo coupe winderiyankore e hitande ujunaji 2017 yidde siftinden Allemagne kay meeɗa wasde tawtorede kuɓeri mo windere guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati ha o sanga to gonɗen Allemagne ene tawtire e hitande foof kadi Allemagne meeɗa hawede ko fati goomuji kadi meeɗa yaltinede ko fati goomuji ko ngolɗo tigui waɗi lawol gadunol ha joni kedderɗen koye ndiɗon mbaadi eɗen jaara hannde e capanɗe nayyi e ɗiɗi pottital e wondude temedere e jeenayyi loggol ko fati e pottite guila ñalngu arwanigo ha ñalngu tataɓo cakkittu ko gonɗen ɗo ngu ko noon tigui e nder ɗeɗon pottite e nder ɗiɗon pottite e nder goomu a ene yaare pottite joyyi e wondude loggi sappo e jeeɗiɗi to goomu b pottite joyyi e loggi sappo e joyyi to goomu C pottite joyyi e loggi jeenayyi to goomu D pottite joyyi e loggi sappo e joyyi to goomu F pottite joyyi e loggi sappo e ɗiɗi goomu E e G e H ko janggo kay so Allahu o jaaɓi ko nden tigui ɗen pottitte mbaɗata e kikiiɗe hannde o ko pottital hakkude Brésil e wondude Serbie hakkude Suisse e wondude Costa Rica sen kaali pottitte bannoɗe kikiiɗe hanki o enen paami tigui ko oɗo équipe biteɗo Argentine ko kañum tigui huccindirno e oɗo équipe biteɗo Nigéria ko Argentine kay heeɓi folde Nigéria polngu musgu loggi ɗiɗi e wondude e loggel gotel kamɓe tigui jaltini Argentine ha laaɓi nde tawno Argentine joguino tigui fartangue yaade ko wiite dawal ɗimmal ko fati e Égypte oɗo biteɗo suɓiyanki taw kadi ko suɓiyanki mo gendi Égypte heeɓi tigui ittede jonde muɗum taw kadi ko nguɗo goomu witego goomu foot koyngel mo leydi Égypte walla mbiyen fédération de football égyptienne ko kañum tigui itti ha laaɓi oɗo suɓiyanki mo kippu gendi Égypte kettoɗen cimtol musidɗo men ceerno Djiby Dieng waɗi hakkunde fédération égyptienne mo football
kam e mennoɗo wonde ɗo hete keblowo kippo gendijo mo leydi Égypte ɓiɗɗo leydi Argentine o biyeteɗo Hector Cooper. caggal kay nde o waɗi potite tati ko yowiti e kawgel windere mbaɗo wel o saaha joni toon to dowlaji Russie eɗen potite tati fof noon Égypte koko fiya eɗen potite tati kono ɗum noon saabi fédération égyptienne mo football filiti yafademo kanko technicien argentin o hayso noni woni ko e fin de contrat mo noon haɗani fédération égyptienne mo football ƴetti décision ngam yafademo kanko noon Hector Cooper ciftinen o suɓano e dow gardingu kippo gendijo mo leydi Égypte ko e hitande ujunnaji 2015 caggal nde Égypte jooɗi kene tunni e duuɓi jeeɗiɗi fettani ko yowiti e kawgel africankowel e hitande ujunnaji 2017 Égypte yettima ko wiyete ko final woni jaaɓi hatirde ko yowiti e kawgel africankowel caggal kay nde Cameroun fiiɓe loggi 2-1 ko wona ɗum ko Égypte jooɗima kene tunni e duuɓi 27 fettani ko wiyete ko kawgel windere kanko Hector Cooper o artiri kippo gendijo mo leydi Égypte ko yowiti e foot mondial woni tan fof koyngel e fannu aduniyankewo kanko noon Hector Cooper ene jeeya e ko addinimo riwede woni tan critique uji ɗi heewi wonande kay ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gaydiyankoɓe leydi Égypte. Seydi Diang ceerno Djiby Diang ha joni koye ndiɗon mbaadi keddotoɗen kalen ko fati kadi e arbitrage vidéo nde tawno hakkude Nigéria e wondude Argentine arbitrage vidéo namdama hen namde jonde ma en ketto musidɗo men ceerno Issa Camara e ballal ceerno Djiby Diang ko fati arbitrage vidéo. no Djiby arbitrage vidéo ko waɗira ko ha walla arbitre central et arbitre touche pour arbitre central et assistant ji muɗum kanko non ko assistant arbitre central joni noon ko waɗira ko ha walla ɓe so tawi won faute baɗɗo ɓe jiyani ɓe duttina ɓe mbaɗamo signal o rutto e faute so faute waɗani noon ɓe mbattamo signal kala nde ɓe arbitre vidéo waɗi signal arbitre central c'est que wonto faute waɗi so faute waɗani tan ɓe mbatta signalé arbitre central o ɗum so yiiɗi jour uji ɗi dutto hen a tampo so kamɓe mbaɗa observé action ngaji ɗi arbitre central wawa yiide walla ɗi arbitre touche wawa yiide so tawi ɓe jii ɗum ɓe mbaɗi révision action o ɓe mbaɗa ɗum sonné ɓe wawa artude hen e rutto e décision oɗon pour ɗeɗon caɗele yimɓe heeɓa mbasa oɗon kono noon en jii enen kam en tant que équipe africaine waɗanani men avantage ha joni Maroc rewi ɗon contre Portugal arbitrage vidéo artani hen artata jaɓani artude hen arbitrage vidéo hakkude Maroc e Espagne arbitrage vidéo jaɓani artude faute Piqué waɗi junggo muɗum arbitrage vidéo jaɓani artude hen et en plus bi de légalisation de Espagne balo yalti ko ha caggal terrain arbitrage vidéo jaɓani artude hen donc wanden ha so tawi ne waɗi avantage kam enen africain ji en cuwayi ɗum kadi ko coupe du monde fuɗɗi o faji joni en jiyani arbitrage vidéo waɗi défavorable à une équipe occidentale ou asiatique ou sud américain en jiyani ɗum kono Afrique kam pour l'instant kam eɗen ko jiiɗen ko ene hulɓini en ene metti ɓerde men gati arbitrage vidéo so tawi wallama waɗama noon ha mbawa wallidde arbitre central kadi en mbin arbitrage vidéo waɗira so tawi arbitre central yani hunde rutto hen donc kalde arbitre central waɗa signalé yo rutto e hunde daara fam ko hunde wonde taw ko faute mo foti ruttirade donc so arbitre vidéo waɗi signalé arbitre central tan taw on wonko yi en foti wadde ɗum sanctionné gari hanki en ji hakkude Portugal e Iran ɗum ɗo no wiyata folon tour ndo Cristiano Ronaldo rokki joueur Iran o ndo rokkimo ko folon tour o fimno joueur Iran o yen arbitre central yani ko arbitre vidéo rutti e oɗon action waɗi signal o rutti hen o daari action o rokki Cristiano Ronaldo carton jaune yimɓe fof ne mbiya ko carton rouge fof kono o rokkimo carton jaune wanden imagine ko rokki Cristiano carton jaune ko sinno ko ɗum ɗo ko coup franc walla ko penalty firti ko guttanoɗo coup franc walla guttano penalty o ɗum noon firti ko hunde kalde arbitre vidéo wonma signalé ko hunde ko ha mbawa wadde rectifié ɗum noon an arbitre central so tawi a yi hunde ha paari a salima ɗum noon a jarani ko aɗa walle e arbitrage vidéo a acceten tan mbaɗa belentede fitanma hande kam
en ji aduna o yi mettini Afrique kam hannde andi limite muɗum nden nde wonno Baltimore en 2002 ɓe nganndi so tawi mi yiyannam ɗon kam kalata ko émotion personnel so ni wori Afrique ne wawi un jour jouer des finales demi finale wawi wadde ƴettude hen ha ƴettude coupe du monde on sait jamais bon ɓe mbaɗi ɗum arrêté joni ko arbitrage vidéo en favorable pour des grandes équipes en favorable pour surtout des stars ɗum noon ceerno Djiby Diam ko ɗum ɗo wonnoon jinnomi addude hen apport am e famamuyam e arbitrage vidéo. Seydi Camara ceerno Issa Camara e témoignage makko fati e arbitrage vidéo sen gummima ɗon kalaten koko fati e match hakkude Croatie kañum e Islande eɗen gandi tigui Croatie ko kañum tigui juuduno e Islande ko fati e match mabɓe tati biiju ko Croatie fooli Islande hanki Kikiiɗe loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel e oɗon goomu ko de ko Croatie kay ardi yesso e jogade toɓɓe jeenayyi rewi hen Argentine e jogade toɓɓe nayyi Nigéria toɓɓe tati Islande toɓɓere wotere en paami tigui Islande e Nigéria kañumen kay ilminama kooti toon to leyɗele mumen ko fati e matchuji hannde ɗi ko Brésil ko hannde ɗi ko oɗo équipe biteɗo Allemagne foola tigui taw ko Corée du Sud fooli ɗum yantude oɗo équipe biteɗo Mexique taw kadi ko Suède fooli Mexique loggi tati e wondude ndiga Corée du Sud fooli loggi ɗiɗi ko ndiɗo leydi wiitendi Corée du Sud ko kañum tigui heeɓi folde ndiɗo leydi wiitendi Allemagne loggi ɗiɗi e wondude ndiga en paami tigui e nguɗon goomu ko ndiɗo leydi wiitendi Suède ko kañum tigui ardi e jogade toɓɓe jeegom rewi hen ndiɗo leydi wiitendi Mexique e jogade toɓɓe jeegom kamɓe ɗiɗi fof ɓe jeeyi ko dawal bitegal 8e de finale ɓe jeeyi dawal wiyetegal 8e de finale ɓe tawi ndiɗo leydi wiyetendi France Argentine Uruguay wondude Portugal Espagne Russie Croatie e Danemark janggo so gueno haaji ko Goomu C wondude Goomu G ko kañumen tigui jouate waktu sappo e nayyi toon to leyɗele Afrique to banggue hirnage e wondude sappo e jeegom toon to leyɗele Europe e waktuji sappo e jeetati to Afrique nogas toon to leyɗele Europe ko Angleterre kañum tigui huccidirte e Belgique Panama huccidira e Tunisie musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum ɗo tigui wonno ko tongunoɗen e kabaruji men coftal ɓalli ko guiɗo moon musidɗo moon Saydou Abouba to leydi Égypte ko ceerno Djiby Diang ko fati arbitrage vidéo ko ceerno Issa Camara musidɓe tedduɓe yo jaam Allah hiranen